Ɓirne miijo mum, kadi faamu jokke haaju mum. Kono miijo anndaa fodde mum, on jinni yimde Muhammada. Ibnu Sa'idu ko barke ma, ilimaaji yuppe calli ma. Ƴoogooɓe mbeltoy ngaddi ma, wasu woodaniima Muhammada. Yamiroore Allah a feññini nuusal e suusde mo goongani. A riiwi aada e goofini, waɗi sunna wilti Muhammada. Sabi goonga Allah ko gooto tan, kala ñalngu ɓeydo feeñde tan, kala jiɗɗo ɓeydoto heɓde tan, kono yeebo jokku Muhammada. Si ko haala Allah a deƴƴataa, yamiroore Allah a firtataa, sunna e farilla a woorataa, seediima yiide Muhammada. Ko ganndo Allah e dokke mum, ko jiɗɗo Allah to jaati mum, ko kulɗo Allah e manngu mum, subhaana jiɗɗo Muhammada. Hawni ko joomen rokki en ɓure mum ceniiɗo o sutti en, tawtin siraajo na walla en, wondiigu Allah e Ahmada. Ko e barke Ceerno no kewruɗen peewal to Allah mo ngonduɗen. Yurmeende heewi ɗo konnoɗen, fayduuji maaɗa Muhammada. Jettooje ngoodani. Assalamu aleykum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الدنيا دار لمن لا دار له، ولها يجمع من لا عقل له. إنما هي دار فناء وغرور، ومصائب تنسي كل سرور. عزيزها ذليل، وكثيرها قليل. حيها يموت، وخيرها يفوت، ولا يركن إليها إلا الأحمق أعمى البصيرة. والدار الآخرة هي المرجع والمآب، وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب. فاتركوا الغفلة، فما بعد الحياة إلا الممات، وما بعد الوجدان إلا الفوات، وما بعد القصور إلا سكن القبور. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور. وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات، فما عند الله خير وأبقى، ولهو الدنيا أشر وأشقى. فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Seygatima waso wodanima Muhammada. Yamiroore Allah a feññini mo kal e suude mo goongani. A rewi aada e goofini, waɗi sunna wilti Muhammada. Sabi goonga Allah ko gooto tan, kala ñalngu ɓeydo feeñde tan, kala jiɗɗo ɓeydoto heɓde tan, kono yeebo jokku Muhammada. Si ko haala Allah a deƴƴata, yamiroore Allah a firtata, sunna e farilla a woorata, seediima yiide Muhammada. Ko ganndo Allah e dokke mum, ko jiɗɗo Allah to jaate mum, ko kulɗo Allah e manngu mum, subhaana jiɗɗo Muhammada. Hawni ko joomi rokki en ɓure mum ceniiɗo o softi en, tawtin siraajo na walla en, wondiigu Allah e Ahmada. Ko e barke Ceerno no kewruɗen peewal to Allah mo ngonduɗen. Yurmeende heewi ɗo konnoɗen, fayduuji maaɗa Muhammada. Jettooje ngoodani tagɗo ma, o woni ceniiɗo na softi ma. Walma Habibu na wallu ma, e ko ndokkeɗa sabi Ahmada. Sabi yankinaare ko jikko koto laƴƴuuri o rokku ma. Waɗi yimɓe gokku ma, haɓe ngannda Allah e Ahmada. Riiwaani baasɗo e tekke mum, o yeeɓaani galɗo e jawdi mum. Wondaaka laamɗo e laamu mum, illa mo ardere Ahmada. Jettooje ngoodani tagɗo ma, o woni ceniiɗo ne sufti ma. Walma Habibu ne wallu ma, e ko ndokkeɗa sabi Ahmada. Mo riiwaani baasɗo e tekke mum, mo yeeɓaani galɗuɗo jawdi mum. Wondaaka laamɗo e laamu mum, illa mo ardere Ahmada. Omo anndi fodde o ustata, sabi Allah tan ne o ɓeydata. Yeeso makko ne buntata, o roni Nelaaɗo Muhammada. Ibnu Sa'idu mo barke mum humpaani gooto e yiɗɓe mum, haa hooti duniya ne majji ɗum, koɗo Allah fandi Muhammada. Sa wi Muhammadu towneɗa, yottine siraajo ne malloɗa, so Ibnu Sa'idu ne ndokkera, ka wasata bada Ahmada. Jokkoyɗo enɗam e juulɗo fof, laaɓanɗo Allah e goonga fof, kawniiɗo kumtuɗo haaju fof, sifa ngaabdi ma, waso woodaniima Muhammada. Yamiroore Allah a feññini nuuɗal e suusde ma goongani. A rewi aada e goofini, waɗi sunna wilti Muhammada. Sabi goonga Allah. Nden mbiɗen Hadiya Sharifaaɓe. Nden mbiɗen Hadiya Sharifaaɓe. Mbiɗen Sharifaaɓe tan. Nden mbiɗen Sharifaaɓe tan. Mbaɗen hadiya. Mbaɗen hadiya. Inchallah. Inchallah taala. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en. Allah jaɓan en golle men moƴƴe fof, ya. Yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe fof, o yaafo en itte meɗen. Allah feewnu en, feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji meɗen. Waɗa en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Waɗa en hawruɓe, hawritinaaɓe e peewal. Waɗa en hawruɓe e hawritinaaɓe e peewal. Humtana en haajuuji men dagiiɗi fof. O humtana en haajuuji men dagiiɗi fof. Waɗa en heeriiɓe almuudo Cheikhana Ahmada Tidiane. O waɗa en heeriiɓe almuudo Cheikhana Ahmada Tidiane. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhu. Sellin rafiiji men. Yo Allah sellin rafiiji meɗen. Yurmo o yaafo maayɓe men e denndaangal maayɓe juulɓe. O yurmo o yaafo maayɓe men e denndaangal maayɓe juulɓe. Allah jaacin ɗanniiɓe men. Yo Allah jaacin ɗanniiɓe men. Ɓeydana ɓe toon ndewuyaaji keeriiɗi. O ɓeydana ɓe toon ndewuyaaji keeriiɗi. Kala gooto e men ɗo dillinta sabaabu ɗo, yo Allah waɗan ɗum ɗoon barke. Kala e gooto e men ɗo dillinta sabaabu ɗo, yo Allah waɗan ɗum ɗoon barke. Gila e jooɗiiɓe haa e ɗanniiɓe fof. Gila e jooɗiiɓe haa e ɗanniiɓe fof. Waɗde heen humpitaare e yaajeede. O waɗde heen humpitaare e yaajeede. Waɗde heen kadi ndeenka. O waɗde heen ndeenka. Laatooɓe gannde ɓe ne, yo Allah newnu. Laatooɓe gannde ɓe ne, yo Allah newnu. Gila e Qur'aana o haa e jaŋdeeli keddiiɗi ɗi. Gila e Qur'aana o haa e jaŋdeeli keddiiɗi ɗi fof. Bijaahi Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Bijaahi Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Juutnan en nguurndam ceerno meɗen. Yo Allah juutnan en nguurndam ceerno meɗen. Waɗana mo heen semmbe e cellal. O waɗana mo heen semmbe e cellal. Ɓooya ɗowde en e ardaade en. O ɓooya ɗowde en e ardaade en. Ɓooya naftude en e fewjande en. Ɓooya naftude en e fewjande en. Enen ne ɓooyen naftoraade mo. Enen ne ɓooyen naftoraade mo. Ɓooyen heddaade e ahdi. Ɓooyen heddaade e ahdi. Ɓooyen moƴƴinde almudaagu. Ɓooyen moƴƴinde almudaagu. Sen moƴƴinii almudaagu ngu, Allah jaɓan en almudaagu. Sen moƴƴinii almudaagu ngu, Allah jaɓan en almudaagu. Jaɓan en kadi fergo ngo. Jaɓan en fergo ngo. Rokka en fanndinde. O rokka en fanndinde. Jaahi Rasuulillaahi sallallahu. Jaahi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Daaka o ne, yo Allah newnan en. Daaka o ne, yo Allah newnan en. En newuya makko keeriiɗo. O waɗa heen newuya makko keeriiɗo. Ɓuuɓna ɗum haa ɓuuɓa. O ɓuuɓna ɗum haa ɓuuɓa. Rewa heen Allah fof, Allah jaɓa. O rewa heen Allah fof, Allah jaɓa. Duwa heen fof, Allah jaabo. O duwa heen fof, Allah jaabo. Rokka en taweede kitaale keewɗe. Allah rokka en taweede kitaale keewɗe. Wonde e cellal e semmbe. Tawa ene wondi e cellal e semmbe. Allah newna en moƴƴere heeriinde. Allah newnana en moƴƴere heewtiinde. بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓeyden kadi wattude hakkille ko Ceerno haalani en ko. Ɓeyden wattude hakkille ko Ceerno haalani en ko. Gila to jaɓɓugol hoɓɓe ɓe. Gila to jaɓɓugol hoɓɓe ɓe. Haa e jogaade sifaaji moƴƴi. Haa e jogaade sifaaji moƴƴi. Ɗi nganndiraɗen ɗi. Ɗi nganndiraɗen ɗi. Ɗi njeeɓirteɗen e aduna hee ɗi. Ɗi njeeɓirteɗen e aduna hee ɗi. Woni sunna o. Woni sunna o. Woni needi ndi. Woni needi ndi. Mbatten heen hakkillaaji no moƴƴi. Mbatten heen hakkillaaji no moƴƴi. Kala koɗo garɗo yo yaa Daaka. Kala koɗo garɗo yo yaa Daaka. Tawde ko Daaka addi mo. Tawde ko Daaka addi mo. Koɗo garɗo fof yo ɓenndu to Daaka. Koɗo garɗo fof yo ɓenndu to Daaka. Enen kadi njaatigeeɓe ɓe mbattondiren heen hakkillaaji no moƴƴi. Enen njaatigeeɓe ɓe mbatten ɗum hakkillaaji no moƴƴi. Hay koɗo gooto wata daaku ɗo e wuro he. Hay koɗo gooto wata daaku ɗo e wuro he. Garɗo fof yo ɓenndu Daaka. Garɗo fof yo ɓenndu Daaka. Ko ɗum Ceerno haalani en. Ko ɗum Ceerno haalani en. Jaɓɓoɗen hoɓɓe ɓe. Jaɓɓoɗen hoɓɓe ɓe. Teddinen ɓe. Teddinen ɓe. Alhamdulillah, eɗen ngoowti ɗum. Alhamdulillah, eɗen ngoowti ɗum. Ko siftineede tan. Maa ko siftineede tan. Yo Allah newnu, yo Allah won ballo. Yo Allah newnu, yo Allah won ballo. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bijaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sabu barke Cheikhana Ahmad Tidiane. Sabu barke Cheikhana Ahmad Tidiane. Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seeremɓe makko. Sabu barke Ceerno men e seeremɓe makko. Radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Radiyallahu ta'ala anhum jami'an. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ballondiren kadi e silki Qur'an. Ballondiren e silki Alqur'an. Ballondiren heen no moƴƴi, no moƴƴi. Ballondiren heen no moƴƴi. Ballondiren heen no moƴƴi. Inchallahu ta'ala. Inchallahu ta'ala. Yo Allah newnu, yo Allah won ballo. Yo Allah newnu, yo Allah won ballo. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw meɗen Bela TV, en jetti Allah, en jettirimo tawtinde en ɗo e oɗo ñalawma mo ganduɗa kañum woni aljuma. Gummiɗen ɗo ko e juma Sifaw, eɗen nder ɗo oɗo godoro mo ganduɗa kañum huufi frontière uji ɗi joyyi, ganduɗa toon to Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mauritanie ha e Mali. Fof ko oɗo godoro mo huufi ɗum. Ko o fayi to Dakar, mbiyen fayi Banjul, fayi Nouakchott, fayi Bissau, fayi Conakry. Ko ɗo e wuro men teddungo Madina Gounass, eɗen gandi ko janngo woni kirndol Dakar ngol, woni le 18 avril, inchallahu taala. Gummiɗen ɗo ko to juma mo Sifaw. En keɗima konnguɗi ceerno men, ceerno Mouhamadoul Bassirou mo ceerno Ousmane, ko yekiri toon ko e Dakar o. Hoɓɓe ɓe kala garɗo, bisimilla mum to Dakar o, no ceerno men heewi haalirde ni. Sikki ala, Bela TV ma ƴettu kadi darnde mum timmude ko femti oɗo Dakar, ko ɓuri ko wanno ko 2024, 2025, 2026, inchallah ma ɓur hewde doole, inchallah. Hitande fof ñaagiɗen Allah ko ɓeydare, hitande fof kadi ma ɓeydo, no jiɗirɗen ni, inchallahu taala. No jiiruɗon ni ko ngol ɗo naatugol wuro ngo ummorade toon to Dakar, ummorade e oga banggue. Manan ɓuri hewde ko e Dakar ko oga banggue ummorto. En jettiri ɗum Allah, wuro ngo heewi dak hoɓɓe laamu ngu banggueji ɗi kala, ina e nder wuro ngo ko nande Zapor ha e gendarmerie. Ɓe ngari no hannirta ni ɗo ha to Dakar to fof ɓe mbaɗi installation maɓɓe. Noonne kadi, partenaire uji ɗi ko, walla kadi ɓe ganduɗa kañum woni entourage ɗi. Ɓe ɓe ganduɗa kañum woni tigo en jiiɓe, en naniɓe e yeeso ceerno, ɓe kolliti wonde ɓe jogui entourage ɗi e wuro he. En jettiri ɗum Allah, eɓe mbemnani en kadi ko fewte connexion o, ɓe jaadi kadi e Dakar o ha no hannirta ni. Bandiraɓe meɗen Kire en e Oras kadi en jettiɓe no hannirta ni. Ko sakiti ko tan ko wawe ari ɗo en waɗa soutenir Dakar o. En jettiri ɗum Allah, ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa ko ɓeydare e nder wuro ngo no hannirta ni. Sikki ala noon, faɗen koye Dakar. So Allah jaaɓi, janngo ko adi kirnol ngol ma on jeeɓ ɗum ɗo e nder Bela TV, ko adi kirnol ngol ma on jeeɓ Dakar e nder Bela TV. Hande o sa yi Dakar cikkata koko jooɗa, hono no wowini e kala saaha. Aset janngo won 18 avril, wonata premier Dakar so gueno o fodi. On jettama, on jarnama. Ko jikko koɗo laƴƴori o rokkuma, waɗi yimɓe gokkuma, haɓe ganda Allah ya Ahmada. Riwani baabe tekke mum, yeɓani galɗo yo jawdi mum, wondaka laamɗo e laamu mum, illa mo ardere Ahmada.